الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد اندركها آية تمر بسفن جوي إغوء ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون منكم ما يريد الدنيا ومنكم ما يريد الآخرة ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم والله ذو فضل على المؤمنين en puɗɗino ha darseje caaliɗe haala konu uhud en andi suurawol man ngol sappake de seeɗa seeɗa ko laarani haala uhud yo hannde bo ha jotta allah cenino ɗon jokki qissatu uhud man en yiɓe konu man darseje jurguuje jurgaɗi hama a konu man defte ma ɓe ngaɗi ɗo ko laarani haala konu uhud ko fayidete her konu uhud man haala tokkaago annabijo a fuuje ɗuɗɗe durus mustafada min ghazwati uhud yo kanjum haɗo bo kadi bo allah ceniɗo loranake en haala konu man haɗo allah ceniɗo wi walaqad sadaqakum llahu wa'da allah ceniɗo inani on walla bo gonɗini on her ina maako ina allah ceniɗo jalnan heferɓe ɗo julɓe jalnan dina silama ɗo dinaji lattiɗi kalluɗi huwa allazi arsala rasulahu bilhuda wa dini lhaq liyudhirahu ala dini kulli yudhirahu kanjum wiyete sadaqakumullahu wa'ada allah ceniɗo gonɗini on ina maako bimana ina maako on jaaloto heferɓe allah ceniɗo gonɗini on ha konu man amma haɗon kam on jaalaki amma ina allah ceniɗo bo waɗi jaalagal kam ɗum wonana mumini en inna lanansuru rusulana walladina amanu ko ndey ala inna hizballahi humul muflihun ayaje man ɗe ɗo keewi ha qur'an kollata en mumini en kan kamɓe jaaloto haɗo allah cenɗo wi jaalago konu man be ɓaŋaago diina silama allah ceniɗo ɗon gonɗina ina muɗum ɓawɗo allah ceniɗo istahussunahum bi idni on nattakeno on ɗon jaaloɓe ɓe mana on ɗon mbaraɓe ɓe duŋaye maako en andi ha aran konu man ɗo julɓe lattakeno ɗon no mbara heferɓe man bal julɓe kam jaali a hakkiloji mum fuu hakke yiigo ɗon mbara heferɓe man ɗo ɓe fuu ɓe daari ɓe jaaloto ha konu man kanjum haɗo allah ceniɗo wi istahussunahum bi idni wakkati on ɗon jaaloɓe on ɗon mbaraɓe amma jaalago man bo bi idni ɓe dunga e allah ceniɗo waɗino ɗum o waɗi nelaɓe ɓe yimɓe muɗum jaaloto e onon bo wakkati konu man fuɗɗa aran kam on ɗon no jaalo amma nde ɗum waɗi disde seeɗa ɗo échec heɓi ɓe bimana sahabo en man jaalagal go taƴi dari warti heferɓe jaali ɓe kanjum maɗo allah cello waddani en image man bo ayaji ɗe jangueten jotta ɗo bana alka a joƴini image ni aɗo joƴini konu man aɗon laara noyi konu man salorto allah cello yewti en a ayaji tammiɗe wargo ɗo allah cello yewti en aɗo aran kam de haɓre fuɗɗi mumini en ɗon jaalo heferɓe allah ceniɗo bo waɗi ko nde mumini en kam jaaloto heferɓe amma woodi hunde wari ukki hakkude maɓɓe nde ukki hakkunde maɓɓe warti jaalagal man ɗo waylitorigal heferɓe ngari jaali ɓe ɗum ɗume ukki hakkunde maɓɓe allah cenɗo hatta ida fashiltum ha nde bonnoraɗon ha dabareji moɗon nanema annabijo dokkuɗon dabarewol amma darɗon dabarewol annabijo ɗo darɗon gongol feere warani on ɓawoɗon ɗo ɓuringol annabijo sallllahu alayhi wa sallam hokki on yende ɗum waɗi banni allah cenɗo fashiltum on bonnorama on essuya habre ma ko waɗi fashiltum bo wa tanaza'tum fil amri on jokkiri ha hunde man
jotta ka annabijo en mbino darniɓe ha kotel yi capanjo ko on yi colli ngadi ɗum bifto min tata cotte jotta kam premier ɓe daari ɓe ɗon jaalo deuxiéme ɓe daari ko mum daalaguji ɗon mbuuti ɗon ga e ɗo jaalago woɗɓe feere hakke welgo jaalago ɗum jippi kosel go tokki daalaguji go ha keɓa ko keɓa her majum e woɗɓe bo tabiti mbi kay tata jippe de'iten noon ga annabijo wi daroɗen ha ɗo ɗo ko waɗi fuu enen kam ta cotten woɗɓe bo mbi kay jotta kam annabijo ko waɗi darni en ɗona ngam foti ɓe garat ɓe kippo en ha ɗo walla ma jotta ka en gi en ɗon jaalo ko en jippakena wala ko watta yoɗo hatta ida tanazatum on jokkiri ɓe mbiyata tan jippoɗen lutten ba annabijo wiyen ɓe bo mbi wiya kay annabijo kam wiyen tata jippoɗen no fotino en jaalata ko no amma jotta kam ha jaalo en jaalata ko no amma jotta kam da en ɗon jaalo ko waɗi en jippata ko en canjan tactique seeɗa ɗum jippago tan na ɗum hunde wonde feere kanjum ha ɗo Allah cendoyi wa tanazatum fil amri on jokkiri ha fiiman ha boliɗe man wa asaytum on luuti annabijo sallllahu alayhi wa sallam mbaɗƴeta cotte ɓe jippi Allah cendoyi wa asaytum on geddi Allah enen mo anda ala annabijo tan wala koye Allah mbe annabijo tokkaki annabijo tan balma goɗɗo kam waabu annabijo ma ko pinɗen tawɗen ni mbi'on ni kafir minan nas mbiyaɓe hunde nde ɗo wala dina kay noyi o kam haɓan ɓe annabijo noon na o waabi annabijo noon ɓe kam da koseyel noon annabijo ɓe tata cotte ɓe cotti Allah cenoyi wa asaytum on geddi annabijo hunde famarde bo ta alaari kam ta sottu a sotti amma Allah cenɗo sifi ɗum haɗo wi wa asaytum ɓaawɗo Allah cenɗo wi min ba'di ma arakum ma tuhibbun ko waɗi asaytum ɗo luɗɗon annabijo ɗo min ba'di ma arakum ma tuhibbun ɓaawo nde Allah ceniɗo yiini on ko nufotoɗon no ha premier habre man kam ko giɗɗon no jaaɗo ko nufu ko yiɗi kam jaalo warta yabda fetama yaake feere kay noon giya ɓe hitande kasare wuro kaza o jaali wuro kaza o tumɓe gaɗana ɗum julde ɓe ɗon seyoroɓe majum yo haɗo Allah cenɗo ɓaawo nde Allah yiini on ko marɗon haaje no ko marɗon haaje man kanjum wiyete jaalago ha kondu ɓaawɗo Allah ceniɗo holli no ɓe ngayi ha nokkure man minkum man yuridu duniya woodi nder moɗon yiɗɓe ndaalagu ngi ndaalagu ɗo colani ɗum ha keɓa ko keɓa Allah cenɗo minkum man yurid adduniya wa minkum man yuridu al akhira woɗɓe feere nder moɗon bo mbi kay accen haala man tokkoɗen ko annabijo yi daroɗen ha dariɗen ɗo ngam ɗum ka wala ko ɗum nafata umrode annabijo ɓuran ko ɗume yaɗo ɓe cendige ɓe ɗiɗi minkum ma yuridu dunia wa minkum ma yurid al akhira kanjum sargi konuman ɓe jaali ɓe ɗo ɓawɗo Allah cenɗoyi summa sarafakum anhum liyabtaliyakum ɓawɗo Allah cenɗo firliti heferɓe goo dow moɗon on ɗon dara on ɗon jaalu amma on luuti umrore annabijo amma ɓawɗo Allah cenɗo wayliti haala kadi wayliti habre man aran kam onon marno sembe onon marno jaalagal amma ɓaawo nde on luuri on bonnorama on luuri ha daalaguji yo ko nde ko luurinta yimɓe fof ala duniya tournal fof ha mi heɓa o wañaniyam o heɓi mi heɓay kaza acta ko luurinta yimɓe wondinta yimɓe paɗa tawata haala diina tun kam haala duniya tawata wayne heɓi mi heɓay wayne nafatayam hadil ashya allati la tanfa kuje ɗe nafata cono kanje ɗen luurinta yimɓe lowa gañandiji kiitkaji ɗumen fu ɗum ɗo jooɗi ɗum sottata yo haaɗo bo a tawan ko luurini sahaba en annabijo sallllahu alayhi wa sallam sahaba en bo duniyaru man ma ɓe colantandu amma Allah cenɗo holli ha ɗo ganima man ɗo ɗum hunde lattinde nde duniya kanjum Allah cenɗo minkum ma yuridu dunia wa minkum ma yurid al akhira ɓawa ɗon Allah cenɗo summa sarafakum anhum Allah cenɗo firliti ɓe wartiri ɓe dow moɗo aran onon no jaaloto ɓawɗo Allah cenɗo liyabtaliyakum e ko Allah cenɗo waari ɗum on gam ha jarribowol aran onon jaaloto waɗo Allah cenɗo wayliti ɓe ɗo gam ha jarribowol laala amma walaqad afa ankum Allah cenɗo yaafake on ko gaɗɗon ɗo ta mbiya kay sahaba en ɗo kam no ɓe gayni kam annabijo wiyaɓe ta cotte ɓe cotti noyi kamɓe ko Allah cenɗo walaqad afa ankum Allah cenɗo yaafanake on ko gaɗɗon ɗo hunde gaɗɗon ɗum hunde feƴƴi noon Allah cenɗo yaafanake on
bofol mon gol gaddon her ko annabijo wi on luutido Allah tan do yafane ko on her maaji to don hollay daraja sahabo en annabijo sallallahu alaihi wa sallam ko be ngadi fu wa qur'an jippo Allah tan do yafana kebe ko wadi ngam be gaddi jijam ji mabbe man no habe fe'ina dum yeso heferbe ngam ha diina man darobe do mari ikhlas fa kugal mabbe man ko fe'oto kam fe'oto ngam dabiya bi adama fe'anto ko fe'anto bi adama solan go hunde wadgo kaza do Allah tan do wadi dabiya bi adama banni amma Allah tan do kala ko fi'i her mabbe fu Allah tan do wi mi yafana ke on ko gaddon do hala man timmi mi ittidu mi moytidu on luti annabijo kama mi yafana ke on baawdon Allah tan do wallahu du fadlin ala almu'minin Allah tan do mari moƴƴere do mu'mini en wonduɓe ɓe maɗa ɗo moƴƴi Allah tan ɗo jurdo maɓɓe ɓe perdigal ndaalagu ɓe mbarama amma ɓe keɓi kadogal yaafeego ngam nani makko waddi ɓe haɗon ɗum ga Allah tan ɗo yaafoɓe zunubaji maɓɓe Allah tan ɗo hokki ɓe kadu man fasitay kanjum waɗa Allah tan ɗo wallahu du fadlin ala almuminin Allah tan ɗon mari ɓure ɗuɗɗe dow latti ɗum mu'mini en ɓawaɗon Allah tan ɗo haajotoɗon holla en konuman image maagu no ngu wayi إذ تسعدون ولا تلوون siftore wakkati mbirwoton wakkati ngiɗon ndaalagu ɗo on fuu mbirwanɗon ha jahon kotoyon ndaalagu man Allah tan ɗo waddi image man wakkati ndirtotoɗon her hoosere on ɗon mbirwa ha colanon ndaalagu wala talwuna wala geesitittoɗo her tanu jotta hunde wangi a jaɓande a laran goɗɗona goɗɗo wari aɗo sakkina buuje malori en pat ha ɗo sa wala daranɗo goɗɗo o wurto fooɗa wala geecitittoɗo wayni a heɓina a heɓay kam sey to kanko o tabitini o heɓi taw o fuɗɗata yeccitago walla ceede walla ko ɗume to hunde yimɓe giɗi nde ɗon sendeni tawa yimɓe moy fu ha to heɓi taw ɓawɗo wayni a heɓina a heɓay kanjum waɗa Allah ceeɗo wala talwuna wala geecitittoɗo ngam kadi ngam kuuje bangi wiyata ko mo yiɗi ha ho a hunde man ha heɓa on ɗon ndirto on ɗon mbirwa ha ndirtoɗon wala geecitittoɗo ko goto fof e non nder yaake man ɗo war rasulu yad'ukum fi ukhrakum annabijo ɗon ewna on usbutu wakkati ɓe ɗon ndirto man ɗo annabijo oɗo ewna hey derraɓe nde'ite ndare ha babal mbimi on amma ko ndey to woodi ko wangi to aɗo wolwana yimɓe bolwata wala jaɓotoɗo mo se to ɓaawo jaɓi walla heɓi taw fuɗɗata waylitago her maɗa kanjum haɗo Allah ceni ɗo waddanen image o ni wakkati mbirwoton on ɗon ndirtano ndaalago ngu ngiɗon e wala geecitittoɗo bo her sana muɗum asti layyuɗo taggugo daande ni laara goɗɗo kanjum waɗa Allah ceni wala talwuna on geecitittako ala ahad goto fu yeccitittako dow goto ɗon yi'a hunde nde hoccata ɗo kayre nde ɗo wiyete kayre war rasulu yad'ukum fi ukhrakum annabijo go ɗon ewna on tabite tata cotte ha nokkure nde gonɗon her muɗum ɗo ɓawɗo Allah ceni fa asabakum ghamman bi gham ko gaɗɗon man ɗo Allah ceni ɗo warjuri on ghamman suno her jaaleego en ari to goɗɗo heɓay ko yiɗina suno to ay ɗon calcula hunde aɗum laara ba a nangande ɓaawo ɗon nde daɗima a heɓay nde woodi ko matata ha naskuma seɗɗa yo kamɓe man bo wakkati aran man ɗo ɓe ɗum no ndaara ɓe jaalotono ha konu man ɓe puɗɗino jaalaago amma ɓawɗum hunde summa sarafa ko hunde waylitoriɓe cella cen ɗo mo jarribi ɓe ramman ɓe ram warjoriɓe ɓe suno ɗum ɗon mettiɓe ɓe ngari konuni ɓe acci calaaje maɓɓe ni ɓe jaalaaki kam yo ko waɗi modiɓɓe mbi Allah cen ɗo jarribiɓe ɓe sunoɗo ngam ɓe luuti umrore annabijo sallllahu alayhi wa ko nde to goɗɗo luuti annabijo go tum ɓernde kam ɗo suni noon a tawata sertare ama to ɗo luuti annabijo sallllahu alayhi wa sallam a toon ɓernde ma ko deƴƴititta kañum haɗo Allah ceni ɗo hunde famarde noon Allah ceni ɗo pinisiɓe ɓe ram ɓe suno ha nder ɓernde so suno ɗo nder ɓernde mo ko goɗɗo mari fu marata latti ɗum belenga hunde man kañum haɗo Allah ceni ɗo fa asabakum Allah ceni ɗo warjori on ghamman bi gham ghamman suno bi gham likay la tahzanu ala ma fatakum wala ma asabakum e ko woni suno man Allah ceni ɗo jippinigo dow maɓɓe ɗo suno man ngo woodi fa'ida aɗo mufassirin en mbi suno feere marat fa'ida suno feere bo marata fa'ida yaake feere hunde feere waɗete sunoɗa amma to faɓɓi ndaara hunde man nde ase ɗum nafuuɗa dikka nde Allah ceni ɗo waɗine nde sunima
ɗum waɗa jurban ni hunde ha waɗatani cuɗoɗa wakkatiyel man kam amma to bisde man salake ta numi ɗo tawa ndikka nde ɗum waɗi banni Allah ka hoddirta mere yo haɗo bo Allah kadi ɗo limtani en wi sakkini suno ha nder ɓerɗe maɓɓe ha dargo latti ɗum kuuje ɗe ɓe giɗino goo ɓawɗo Allah ceno ko waɗi waari ɗum ɗo likay la tahzanu ala ma fatakum ngam ta suno maɓɓe ɓesdo dow ko fatori ɓe kanjum wiyete ndaalagu je ɓe keɓay ɗo Allah cen ɗo waɗi sunoyel pamarel ha ɓernde maɓɓe ngam ko fatori ɓe ɗo tata suno man ɓesdo nde Allah cen ɗo hoddiray ɓe keɓan ɗum yo hunde Allah cen ɗo masalan hunde a haɓi a heɓayde na sunoto amma to ɓawɗon a wayliti a wi ɗum Allah cen ɗon hoddiray keɓɗade ɗo na suno man ustoto seeɗa yo kanjum haɗo Allah cen ɗo bo waddi image man o wi likay la tahzanu ala ma fatakum wala ma asabakum ɓe tata sunoɗon bo ko wapi on ɗume wafiɓe bareego ɗuɗɗum nder saabu en annabijo sallllahu alih wa sallama mbarama fuu bo ta a lorni haala man kam ha lutgo umrore annabijo sallllahu alayhi wa sallam ɓe cunake dow soyde heɓgo hunde man amma Allah cani ɗo wi kanjum man ɗo tata cune dow majum ngam woodi hikma ɗon ɓaawo ɗon woodi ko Allah cani ɗo waɗa ɓaawo ɗon ɗum ɗume summa afa ankum go o yaafani on go ɗo wiyete hikma lattinga mapindiwa bana mufassirin en mbi ɓawɗo Allah cani ɗo wi wallahu kabirun bima ta'malun Allah cani ɗo o woodi kubar bimana o goniijo ɗum latti ɗum ko kuwoton onon lattiɓe mumini en ibnu saadi nde wari ha konngol Allah cani ɗo likay la tahzanu ala ma fatakum wala ma asabakum ɗo annahu qaddara dhalika alghamma walmusibata alaykum likay tatawattana nufusukum wa tatamarranu ala sabri Allah cani ɗo ko waɗi ukki suno ha nder ɓerɗe moɗon ɗo ngam ha naskuji moɗon muña e noon bo mbowa muñal yotata a waawi muñal ɗo na suno billatama a deƴƴitan ko a suni bo ni seɗɗa noon suno man wara faato dilla noon amma jooɗatako noon ɗon tum ha nder ɓerdema ha nder ɓerdema kam yo kanjum aɗo Allah cenɗo sakkini sunoyel pamarel ha nder ɓernde maɓɓe ɗo ngam ko yeeso hunde man waɗi bo ɗum wattaɓe kayefi wartaɓe ekkito muñal dow kuuje lattiɗo pe'antoɗoɓe kanko kamɓe sahabu en annabijo sallllahu alayhi wa sallam ɓawɗo Allah tedi ɗo yi tumma anzala alaykum min ba'di al-ghammi amanatan nu'asan en andi wakkati ɗum waɗi ɗo ɗum suri sahabu en annabijo amma Allah tedi ɗo ha de'itina latti ɗum suno man ɗume Allah tedi ɗo waɗi jippini dow yaaɓe konu man wonɓe ha konu man ɗo de'irre ɓaawo suno maɓɓe go ɓesdi dow de'irre go nu'as ko moye ɗoyngol ɗo jooɗini noon ɗo ŋoŋa yo andi to goɗɗo sunake ŋoŋanna to tawdi ko sunima a walan a ɗanatako gaylitoɗo aɗon numa gaylitoɗo aɗon numa yo Allah cenɗo nde faami ɓerɗe maɓɓe ɗo ɗum laɓɗe ko waddi ɓe ɗum seeɗan wari waɗi ɗum ɗo ɓaawo ɗon ɓaawo sunoyel goo Allah cenɗo jippini ɗoyiɗi dow maɓɓe e ɗoyngol bo to goɗɗo sunake kam wattano amma ɗo Allah cenɗo warjoriɓe be majum ngam to goɗɗo no suno ɗuɗiri fu to ɗani kam no suno man ittoto to finini o yejjiti amma to suno man sati ka wala no o ɗanoro o waylito o laara haala man o waylito ha ɓe ngaɗa salatu safta o falto noon o tawa ka hawtata yo ha ɗo ɓaawo suno man heɓi ɓe ɓaawo ɓe perdi yonkiji maɓɓe ɓaawo ɓe keɓay latti ɗum ko ɓe marno haaje latti ɗum ɗum ɓe colanino kanjum wiyete ndaalagu go ɓe luuti annabijo Allah cenɗo summa anzala aleykum Allah cenɗo jippini dow moɗon ɓaawo suno goo hoolaare her ɓernde on ɗon deƴƴiti wanu asan e ɗoyngol komoye to waɗi nini ŋoŋa hakkude mum to waɗi nini ŋoŋa oɗon bo nder probléme yo ŋoŋol man ɗo Allah cenɗo yi ɗum moƴƴere jippini dow maɓɓe ngam ɓurnal cuniɗo kam fo en anndi ɗoyngol waranta ɗum yakhsha ta'ifatan minhum yo ha suno man ɗo bo Allah divisi ɓe par deux sendi ɓe nde ɗiɗi woɗɓe lattiɓe mumini en tokkaniɗo ɓe annabijo wiyanɓe sahabu en man useni tata jippe lismoɗe gawdi nder yoga sahabu mbiyata ko tata jippe ngam ɓe waɗan 17 17 luttoya dow kosel man kamɓe man kamɓe yo kamɓe luttuɓe man ɗo ɓe ɗon mbiya yimɓe maɓɓe useni tata jippe useni tata jippe yo kamɓe man ɗo Allah cenɗo wi kanjum haɗo wi kamɓe man ɗo on Allah cenɗo jippini ɗoygol dow maɓɓe e woodi wa ta'ifatun bo woodi yeɓre nder maɓɓe nder sahabu en annabijo sallllahu alayhi wa sallam qad ahammadhum anfusuhum
hak ɓernde maɓɓe ɗon sukliɓe suno man ɗo ɗon sukliɓe ko waɗi ngo sukliri ɓe yazunnuna billahi gayra alhaqi zanna aljahiliya ɓe ɗon gikkana allah cani ɗo gikke lattiɗe ɗe laaɓay kan jewete zannul jahiliya ha jotta ɗe ɗo ɗuuɗi ha meɗen ɗo zannul jahiliya to mi waɗino ni na waɗan ni hunde waɗa timmi noon kay wallahi taguɗo kam wonnorama to mi waɗi noon to mi jaɓino haala wayne ni yo ɗo zannal jahiliya ko waɗi allah sinɗo hoddiri hunde man waɗa noon waɗa kañum law kam wiigo law ngam kam réglata probléme hanka to woodi ko waɗi ɗo hokkitit ɗum allah ceni ɗo yo haa ɗo ɓe candi geɓe ɗiɗi woɗɓe tabiti ɗo ko annabi joyi kamɓe ɗo fan zalalahim amanatan noasa woɗɓe bo ɗon ndaara jotta kam soyde dabareji soyde tactique ɗo kanjum waɗi yaago men yawana hunde ɗo to en jawanayno en darake ni hunde man jiɓatako ɗo banni siyaɗo allah cen ɗo waddi idée maɓɓe kamɓe bo feƴƴini waddini idée ɓeya ko numi e waddi ɓeɓe bo wiwa ta'ifatun e yeɓre wonde feere nder maɓɓe gaɗa hammadhum anfusuhum nafsuji maɓɓe cuni kimmiɗinori ɓe maajo ɗum sukli ɓe ko waɗi bo yadunnuna billahi gayra alhaq zanna aljahiliya waɗa allah cen ɗo fittanin zanna aljahiliya ma yaquluna hal lana min al amri min chey ɓe mbiya to min gannoni kam na waɗanno nino allah cen ɗo jaabi ɓe qul inna al amra kullahu biyadillah allah cen ɗo ko noon gaɗɗon bo nde allah cen ɗo binduɗo ɓe jaalotoon kam ɓe jaalotoon noon ɓaɗo allah cen ɗo wi ha yaqulun kadi o feƴƴinanen koɓe mbiyata law kana lana min al amri chey ma qutilna ha huna wallahi to min andino kam walla to ɗum to ninoni kam walla no noyno kam wallahi mi garatano to min andino kam min garatano min maaya haɗo yoɗo yoga mufassirin en mbiɗo naafiki en mbiyata banni yoga maɓɓe bo mbi kay ɗum mumini en man nde ɗum wonnori ɓe ɓe gari ɓe ɗon mbi'a banni to en gaɗino ni ka waɗanno ni yo mufassirin en woɓɓe feere ba ibnu jarir at-tabari o kay ɗum naafiki en mbi konnguɗi man mbi wallahi min garatano haɗo to min andino ɓe mbaranno min to min andino min mbaranno min kam min garatano haɗo ma sa min jotto ha calaji amin min garata konu man min tokkata ko annabijo sallllahu alayhi wa sallam kañum haɗo ɓe law kana lana to min andino min al amri her fi ko heeɓi min ɗo chey ko pamarum ma kutinna ha huna min garatano haɗo nala ceddo jaabi ɓe wi qul law kuntum fi buyutikum la baraza alladina kutiba alayhim alqatlu ila madajihim allah cen ɓe ko on lutti ha calaje moɗon onon wiyanɓe to min garayno kam min mbaɗatake to min gaɗayno ni jotta doggugo hunde haɗan goɗɗo hunde man heɓa mona so tawi a yata jangal ngam tammo tawaɗa anani yimɓe gaɗi accident ma e mbiya kay min kam mi meɗata yaago jangal haɗe temayi gona aɗona suudu ma bo mayde man waran wifte yo haɗo kamɓe man bo nde ɓe numi haala man allah ceniɗo wari fistika wi law kuntum fi law qul law kuntum fi buyutikum wonɗo on ɗon ha calaje mon on pat onon warɓe konu man ɗo on ɗon no her calaje mon la baraza alladina kutiba alayhim alqatlu ɓe allah ten ɗo windi mayan kam gurtoto gara ha nokkure man mayan noon allah ten ɗo windi wayne kam ha konu ka zawu mayata oɗon ha saare ma ko konu man ɗo wara ɗum yerɓanmo o wurto o wara o daro ha konu man o maaya en noon mbiya kuje man jurɗo ngaɗa goɗɗo wara dillida ɓe goɗɗo jahangal o nasta mota kay woodi mi yejjiti hunde am loro idde ko ni nana wiya mota do'ake wayne go maynama na ɗo waɗa bannina ɗo waɗa jur yoɗo a wiyan ɗum dabare mana a wiyan dikkande mi yahay walla ninina a wiyan ɗum allah cen ɗo hoddiri ɗum tawa hunde famarde noon goɗɗo maaya walla kaza to o bo ɗon no ɓe maako ɗo to tawa mota man takkidiri ɓe mota tawa ɓe pat ɓe maayi to wayne bo ɗon no toon kam to allah windino kanko bo o maayanno yo kanjum haɗo kamɓe bo nde fikra man warani woɓɓe feere nder maɓɓe fotan ɗum naafiki en ba ibnu jarir at-tabari holli foti ɗum yoga mumini en bana yoga mufassirin en mbi allah cenɗo to on ɗon ha nder calaje mon bo bareteɓe kam allah cenɗo ƴummoto banga ngara ha konu man ɓawɗon maaya cer konu man la baraza alladina kutiba alayhim alqatlu ila madajayi ɓe ɗon ha pukkorle maɓɓe noon ɓe garan ɓe ƴummo ha beƴƴite maɓɓe noon ɓe ƴummo ɓe garan ɓe jaalira ha nokkure man mayde tewtoɓe ɓawa ɗum
Allah tani dai ko wari dum do wali yabtali Allahu ma fi sudurikum ngalla sen do ha jarribo on kanjum tum en biyan to masibo do wade tabi Allah sen do yidama jarriba go gada do hawtata kabaka kaado ka goddo fere bo ngiya don zawzawni non kugal mu fu don hawti yodo yaren ha tuuma Allah sen do be wayne kam dume wadan min kam dume gadmi Allah yo don ibtila yo kambe man bo jippaago mabbe be wareego mabbe be kaza wonnoreego mabbe do na dum dabareji mabbe Allah tan wali wallahu yuridu wali yabtali Allahu ma fi sudurikum gam to hunde wadi to wodi ko bernde numata do mare dum wonde dum halnude fu bernde numan do mare bana biiden nane law kana lana min al-amri shay'un ma futinna hunako walla tan ko wadi garumi dum no gam ha mi jarribo on mi lara mo masibo man hebi kam munyata e mo Allah sen do hoddiray bo e barado bo no yimbe mum biyata no kaza an kam do Allah sen do haami terribo on bilara wali yumahhisa ma fi qulubi gam ha o seda o labbitino ko woni her berde modon wala bernde o kam nonna do wiya ahasi kanjo Allah sen do alif ma hasiban nasu ay yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun yimbe feere Allah sen do accani yimbe be biya min noddini non o fitintaabe na o jarribata ko be na te jarrabuyeji mon garata kan jotta tawata babe jurbe pat jarrabuyeji don kiewi non ababe heferbe bo tawa jarrabuyeji man duuday ababe julbe to duuri tawa talakare ton woni tawa soyinde ton woni tawa soyinde jam ton woni kala dum fu yodi wali mahki sallahu ma fi qulubikum ga Allah ceni do sako laara julbe man do kam gonga be jogi silama man na walla sewre bawdon Allah cendo wallahu alimun bi zati sudur Allah ceni don wete andudo ko bernde saawi ko gurtinda feere ko cawda feere Allah ceni do ka andi yimbe kam keftata tumen biyan foti goddo ayidama wada ko do ma do wonginani munafikare amma fi dakhilil qalb anta la turidu amma Allah cendo andi bawdo Allah cendo wi lorani yimbe ko lorani be kono uhud ko wi innal ladina tawallaw minkum yawmal taqal jam'an inma tazallahum ash-shaytan halata ihado ala cendo wi ben wirwube doggube nyande kono uhud jippani ko ngiido ngam ha keba be luti bo umrore annabi sallallahu alayhi wa sallam ala cendo inma tazallahum ash-shaytan dum seedanel wari tasti be sottini be do labbum gam hunde yake fere hunde haram non seedan jagnane hunde man ha warta dara ba hunde man dagginde yo do seedan watta dum asli mare kam de haram amma ta wowide a woftini de nasti hande di jamma do tawa seedan jagnane de to a wadainde ma ananata dakam bada guy ko masala to wi kayni tawa onanata dakam o hebtata hore ma ko yo seedan wari jagnane modum kugal latigal karam gal kam amma seedan wari jagnane te o wada dum tanko bo andi dum wodai amma sai o wada dum non ko wadi innama tazallahum ash-shaytan yodo be andi annabi joybe tata sotte enandi sahabu bo be disana ko umrore annabi sallallahu alaihi wa sallam amma ado sedan wari sedan el wari sofndi be annabi jo maynama sedan wari sofndi be da kuje don hato da kuje anani bo annabi jo maynama non gatta o dalagu e mo tokki don bo so yama seedan wadi sawtu wato kanjo Allah cendo lolni image on innama tazallahu shaytan dum seedan nga wari tastini be bi mana morti kosde mabbe hala wal latingol lamgol bi ba'd ma kasabu seedan bo warata mere kam to a wada do tawan an bo anniya don mallu kanjum to seedan wari do tawa dammugel petel don kanjum de Allah tan yewtani en hala shaytan gel ernan yimbe noy Allah tan illa ibadaka minhumul mukhlasin aw mukhlisin futilawa qiraaji man don yo mukhlisin man don gam finetir wala no gel nastira yo kanjum hala Allah tan shaytan jalibe kam amma hebi finetir bi ba'di ma kasabu wodi ko be faggiti kambe bo wodi ko be ngadi shaytan hebi lawen wari nasiri do mabbe yo kanjum bi adamajo bo futo ha sedan sarga modo tawallawel tan hunde man o yidi de kam wonon habanande bo na o yidade sam non sedan wara nasina mo hermare don amma dum famaru
ɓurnata tawi seeɗan nastini goɗɗo hunde fof hakkilo maako ko yiɗi nde gaɗen ko 10% o yiɗi hunde man si seeɗan bo wara maɓɓa 90%, walla bo ko 1% so yiɗi hunde man waɗa recteur du tuy seeɗan bo wara maɓɓa. amma to a yiɗande samɗo wala no seeɗan wara nastira hermare. kanjum haɗo Allah cenɗo wi istazallahum cheytan amma bi badi ma kasabu, kamɓe bo woodi action waɓe gaɗi, action o man ɗo seeɗan profiti nastiri gal maaga. waɗo Allah cenɗo wi walaqad afallahu an, yafanake ɓe ko ɓe gaɗi man ɗo ɓe wili ɓe luuti annabijo ɓe tokkani seeɗan profiti waɗi kaza walaqad afallahu an. waɗo Allah cenɗo wi inna allaha ghafurun halim, Allah cenɗo o jaafo o enɗo ko waɗi o enɗoriɓe bo ngam seeɗaniyel wari maɓɓiti finetre nastirigal maɓɓe, ko waɗi o enɗiɓe ngam ko waddi ɓe ha nokkure man ɗo ɗum yiɗgo sankitago diina ɗum hunde wari wonnoriɓe ɗon. jotta bo to aɗa tokko goɗɗo ñamade o ñaamide o bo salori ɗum noon ɗo a jogortoɓe gotel na feere feere. yo ɓe bo Allah cenɗo waddi ɓe konnuɗo hunde man saloriɓe noon, yo Allah tinnoɓe nder sifaji ma ko o halim o enɗo o, nden kam kamɓe bo nde nda ko waddi ɓe ɗum yiɗgo diina man jiggango diina man Allah cenɗo o be enɗa mum kañum bo yafanake ɓe zunubaji maɓɓe. kanjum haɗo Allah cenɗo wi inna allaha ghafurun halim, ko ɓe gaɗi man ɗo fuu haala man timmi ɗum wilama, ta goɗɗo aybina sahabu en be majum ɓawo ɗo, tata feldaɓe be majum, an kam fel hoorema laran hoorema lar kuje mawɗe ɗe ɓe kuwi, an bo lar lutgo annabijo ma par jour waɗan ujune temere gatta, kamɓe ɗum gotel noon tawa ngeɗam maɓɓe mon. kaji Allah cenɗo yafanake ɓe ɗum. yo min daro haɗo wakkati men fotake seeɗa. wa sallallahu wa sallam ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajmain. en jangino keña bab haala nangarɗam ma yustahabu minhu lwudu. hande en giɗi ha ko en seeɗa sifat alwudu, kayfiyat alwudu, mana noy ɓi adamajo nangirta. yimɓe ɗon nanga kam, yimɓe fu wala jullo mo nangata, amma ya kefera toon nangarɗam jiman ɗo ɗi timmiditta, bal ɓurnal maje fuu ma a tawan ɗum yimɓe gaɗan ɗum al'ada ɗum tumen ɗon bolwa, ko waɗi yimɓe ekkititta ko diina ha meɗen ɗo en ɗon jogi diina ɗo ɗum al'ada. ƴewdeta jogorake al'ada bo wala ɗo kitiroɗa de, aɗo waɗi a fini a julɗo, a tawi on ɗon juula saare mon ɗo juula noyi suy an kam to bama ƴummake ɗo loota juuɗe loota kosɗe nini suy, ko a jangima je janguɗa ɗo ɗum ɓillatama an ka ɗo jogori ɗum al'ada noon. ngam to en jangino en kuran ko janguɗen kam kuje jurgala ha defte man en ɗon tabitiniɗe, en ɗon gaɗa ɗe, ta lorake a defte bo a tawataɗe, e tawa bo yimɓe ɗon ŋaƴƴini ɓe maje ɗon gaɗa ɗe ɗe bindaka, ko waɗi ngam en ɗon donni diina man ɗo par al'ada. kanjum waɗi kuje man ɗo haɓa fu ɗum laaɓata, amma jotaka tawa diina ɗo ɗum Allah cenɗo neli annabijo ɗum hunde umrande, hunde hokkande aljanna, hunde hisnande yiite, ɗum hunde teddude, ɗum hunde inna diina indallahi l islam kaza kaza, to a ekkititto ɗum a andan darja majum. kanjum haɗo en giɗi ha bolwen kayfiyat alwudu. na yimɓe anda nangarɗam, yimɓe andi amma ɗon gaɗa boofi her nangarɗam majur. oyno ɓi adamajo nangirta, a wari a jooɗake ha nanga no nangirta, fuɗɗa nastugo dewal julde, ida qumtum ila sala faghsilu wujuhakum wa aydiyakum, no lotorata yeeso ma, e no lotorata juuɗe ma, e no lotorata kosɗe ma man, e no masmirta hoore ma man. ngam ayaje kam ɓurngal fo a ɓuranɗo ɗo gaɗa global, annabijo wara fistana en ko woni her majum. jotta ha qur'an ɗo woodi farillaji nangarɗam, sunnaji nangarɗam, ɗumen ɗo fu sunna annabijo sallllahu alih wa sallam fistika, ko ga woodi wanguɓe ɓaawo ɗo ta tokke sunna, tokke deftere tan, wasuji man ɗo kewi ha réseaux sociaux, enenen yimɓe qur'an yo ɗo fewre. qur'an noon kam ta tokkake ɗum diina ma fistata ko, sey tokkoɗa sunna annabijo sallllahu alayhi wa sallam, kanjum on warata fista ko woni ha nder qur'an man. jotta darɗe nayyi zuura ɗon ha qur'an na, lizuhri arba'u rak'at fasalluha ɗon ha qur'an na. qur'an kam fu wari mujmal global noon, wa aqimu as-salat, amma sunna wara fista. jamma yimɓe man koyɗe ɓe tokkorto banniɗo ga ɓe gibbina diina man, ngam nanema deftere Allah cenɗo ɓe sunna annabijo ɗo bana sonduto ɗum to ɗo fiira bileji man no gaɗini. jotta to wile o woto ittake ɗo sondu firanna, yo kan to kande ha ɓe gibbina diina man go ɓe keɓay laawol. jotta kam noy tokkoroɗen ngal sunna
annabi en sunna ɗo wala ko nafata to sunna wala ko nafata o yaw ya sahabo en ɗo ɓe pewan ɓe pillaki annabijo yaya annabijo man mana ɗum annabojo ɗo wiyete résultat man amma juriɓe ɗon nana wasuji man ɗon nder toon ɗon jankiri kuje jur ha nasti derke en men ma jotta nasti kujeji man jur ɓe nofra mi nanɗo ko ɗume sitta shawwal ɗo nafata kam ta sumake sumayni suy hadi solo ɗo sawi muslim man sama ramadana thumma atba'ahu sittan min shawwal fa kana ka sawmi dar o yibbinayɗo na yo na kanjum o mariyaji ɗo dilla ha yibbina kuje jur yimɓe pintana ɗum sakkoma ha wolde buutake sakkingo nde buutake sankitago maare bo buutake yo ha ɗo nangugo ɗo wari sifa man ha annabijo sallllahu alayhi wa sallam ha qur'an ka wari holli en kuje nayi tan wujuhakum wa aydiyakum wa arjulakum wamsahu bi ru'usikum nayi saftugo kooli ɗon ha qur'an na wusɓago garɗum ha qur'an na yo ɗo annabijo wari fistanin ɗum kanjum ha ɗo en jiɗi ha ko en sifa no annabijo sallllahu alih wa sallam nangiri aran kam o wi an yada al ina'a an yamini in amkanahu dhalik to heɓanake ma kam joƴƴina kakel ngel nangirtaɗo gal wuttudu ma ñamru to heɓanake ma na doole na ɗum wajib to heɓanake ma joƴƴina ɗum gal wuttudu ko waɗi joƴƴinta ɗum gal wuttudu ñamrugo gawdi hadis ol wari hadisu aicha kana rasul yujibuhu tayammunu fi tana'ulihi wa tarajjulihi wa tahurihi wa fi sha'nihi kulli annabijo lattake ɗon wawkino mo ñamɗinaki bi mana hutirirgo ɗume fuu ñaamo ɗum wawkino annabijo ko o ɓornotoma o ɓornoro ñaamo o ñaman ma o ñamran ñaamo o nastan sare o nastira hada yujibu nabiya sallllahu alayhi wa sallam ɗum ɗon wawkino annabijo yo kanjum ha ɗo bo o wi gadda kakel man ɗon joɗɗinagel ngal wuttuduma ñamru ta joɗɗinagel ngal wuttuduma ñamru mbiya bisimillah bisimillah bo ɗum kala dewal nastata fu sey fuɗɗira ɓe bisimillah wa yafrigu lma'a ala kaffay nganja ndiyam bi mana dufa ndiyam do newe ma ba butaji marɗen ɗo c'est normal ba gongonji marɗen ɗo fu c'est normal hawtan gongoru man dufa ndiyam dow juuɗe ma do newe ma man to aɗon rufa ɗum naawiyan alwudu aɗon annini na garɗam ngam jannguɓe ha nder faraidul wudu ara noon wan mbiɗen anniyatu jota masalan o huwi ha juuɗe mum ɓalwi o wari haw loota newe maako en mbiyan oɗon nanngana no nanngay yo kanjum nangarɗam kam sey ngaɗa anniya kanjum ha ɗo wi lootugo latti ɗum terɗe juuɗe maman walla lootugo newe maman ɗo sey ɓornidara ɗum be anniya nangarɗam ngam ko waɗi ngam nangarɗam ɗum dewal sa waɗay anniya ɗo dewal man ngal sahatako ɓawta haɓɓi anniya wi fa yagsiluhuma salasan loota juuɗe maman nde tati summa yatamadmat ɓaawa ɗum gusɓoɗa ɓaawa looti juuɗe ma nde tati gusɓoɗa summa yastanfiq ɓaawa ɗum corkinoɗa wa yastansir piifta salasan nde tati gusɓoɗa nde tati corkinoɗa nde tati piifta bo nde tati summa yagsilu wajhahu ɓaawa ɗon ta timmini étape ji tati ɗo ɓaawa ɗum loota e so a looti juuɗe ma a wusɓake a sorkinake a piifti koye ɓawɗo loota yeeso maɗa to a lootita aɗon loota yeeso maɗa ɗo bo o waddanin keerol yeeso man e cappinnoɗo ngol keerol magol ha darteje caaliɗe o min bambati sha'ril mu'tad iga fuɗirde gasa bowaɗum moy fu gasa mum en andi ha tiinde ɗo fuɗata wala mo gasa mum artata fuɗagal hoɓɓudu ɓawaɗo fuɗata gal yeeso ko wiyete asli kam gasa kam fuɗa ha tiinde o wi iga fuɗorde gasa bowaɗum ɗum yimɓe fu andi ɗon gasa man futrata ɗon lorgo man fuɗɗata ila muntaha lihiyati iga jiya jutgo ma ha wakkude maako iga jiha yasgo bo iga tuggere nofru ɗo ha tuggere nofru ɗiɗaɓru yagsiluhu salasan yeeso maako man bo to heɓoto o lootango ɓe tati summa yagsilu yadahu lyumna ila al adudi salasan ɓawɗo o hoota juuɗe maako ñaamo ɗo o loota ha o wara ha ceemɗe maako nde tati walla ha coɓɓuli maako ɗo o loota ɗum nde tati e jannguɓe a aya wa aydiyakum ilal marafiq ha coɓɓuli ha ƴiƴal ngal ɗo nasta nder toon ha bana meman kusel keerol o yi salatan kanjum bo nde tati yo wakkati o lootata ɗum bo wi mukhallilan asabi'ahu wakkati o loota ɗum ɗo fi nafsi ɗon safta kooli maako man bo be lorgo ɗo man ɗo oɗon naftina kooli maako man bo oɗon saftoɗi kooli ñaami man ɓawaɗon o huuda ɓe junngo nano bo banni man oɗon loota juuɗe man ha wara ha ɗo nder man oɗon safta kooli juuɗe maako man to timmindir o wi summa yamsahu ra'sahu
mashatan wahida bawɗon o masma hoore maako masmuye gooto o sifade sifa masmugo man bo yabda'u bi muqaddami ra'sihi o fuɗɗira masmugo man iga kandin ɗum yeeso hoore maako man iga tiinde iga gaasa maako fuɗirde gaasa maako ɗo wa yadhabu bihima o hoota juuɗe man o dillirade o ɗon masma ila qafahu haa hoɓɓudu maako summa yarudduhuma ɓaawaɗon o lorta ale retour o watta o hootani o dilla ale ɓaawaɗon o warta retour kanjum summa yarudduhuma ɓaawaɗon o lorta juuɗe maako man ila haythu ibtada haa ɗe puɗɗi naane ma ɗe puɗɗi gal yeeso haa fuɗirde gaasa ɓe ngari haa hoɓɓudu ɓaawaɗon bo o ƴummoyi ga hoɓɓudu go wara haa yeeso go yo ɗo wiyete lati ɗum timmidi ɗum amma to a waɗi ni bo saahoto wala gacce ngoni dow ma amma latti ɗum timmidi ɗum kam banni man ko yimɓe feere gatta wara hoore o waɗa ni yo ɗo wala muskila woni dow maajo amma ko ɓurata kam gata ni gaɗani ɓaawa ɗon lornagal yeeso nde ɗum hoccata wakkati walla bo wala ko ɗum ɓillirte kam wala ko ɗum ustata hen kuuɗe maɗa ɓaawaɗon o wi summa yamsahu udunay ɓaawaɗon o masma kooli maako ala o masma noppi maako zahiran wa batina bima baqiya min baladin fi yaday en andi to a hooci ndiyam ha masma hoore ma a masmi ɗo peewol ndiyam man ɗo luttan ha kooli ma man walla yoral luttata luttan coof ɗum juuɗe man ɗon a luttan yo coof ɗum juuɗe man ɗum gatata ha nder noppi ma kanji bo gaɗan kanji bo masmaɗi masma a noppi ma bo ngata nduɗo caalina babaruɗo gal dow bana wari ha sunna annabijo sallllahu alayhi wa sallam walla bo to a yiɗi to a tawi a masmi hoore ɗo a lorni ɗo juuɗe ma man ba joori seɗɗa kesɗitinana noppi man bo ndiyam goɗɗam feere fuu heɓoto ta ɗum tabitini keccol man ɗon luttima a continue ɓe noppi bo fuu a masmi ɗum e tawne a laari juuɗe ma keccol man wala bo ɗo bo loroɗa kesɗitina même go ndiyam man ngara masma noppi ma man ɓaawaɗon o wi summa yarsilul yusra kadalik summa yarsilu rijlahu l yumna ɓaawaɗon dilla direct a masmi noppi maago dilla ha kosɗe maɗa loota kosngal ma ñaamal ɓaawaɗon ha wara ha korɓule keerol de lotgo man ɗo ta kakkila ta lam'aje lutta ngam luttugo yam lam'aare kalti ɗuɗɗi ngari dow man annabijo waylul lil aqabi min annas bone wodani teppe luttanɗe ɗe coofa e yiite mana ɗe janggititte ñande dargal ɓawta looti kosgal ma ñaamal kosgal ma nanal a timmini o mbiya ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh nagarramma timmini wala hunde feere lutti ha tan hunde man pat timmini yo to a wi banni annabijo futiha lahu abwabu jannati samania en ɓoluɓe ɗum salinde no salitinde yadkhulu fiha haythu sha allah teno maɓɓitanamo dammude aljanna ko waɗi maɓɓitana tan ko ngam tawhid woni ha ɗon woɗitingo allah ashhadu ɓe ɗo seeɗo amma e mbiɗa ɓamtata honduma ɓamta guite dow yo ɗo ɗum wala defte meɗen kam kanjum kuuje jur mbiɗen naane ɗum wala defte meɗen amma yimɓe ɗon gaɗa ɗum isiya risala ɗe fof a tawata ɓamta hondu laara dow ɗo kam ɗum windaki ha ɗon amma koɗe tawi mama ɗo waɗa ɗum kakama ɗo waɗa ɗum mbamago noon no waɗanno yo kanjum waɗi ɗum ittatako hanka a waɗa ashhadu man ɗa ɗon teɓɓiti aɗon laara lesdi ma ɓe hakkilo a timmini na garɗam ma ɗum wala haaje sey ɓamta hondu ɓamta hoore ɗum wala haaje ha maɗa hankam aɗon deƴƴiti banni noon mbiya ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh so gaɗata ɓawɗon o waddani en masala nde o timmini haala nagarɗam man timmiɗo o waddani en haala giwam oɗo ya étape par étape ɗumen fof o wita o timmina ɗum ɓawɗon o dilla étape waɗi ɗaɓa o wi haala giwam bo ɗum mari kuuje nayyi taw o yewtana en kuuje nayyi ko laarani haala giwam en général ngam giwam ji ɗon feere feere na giwam fof gootel yiwago janaba ɗon yiwago jum'aare ɗon yiwago ngam ha laaɓa ɗon yi kat pat o tamminin tan goyen giwe man haa ɗo o wi giwam yadamajo yiwo ɗum ɗo o wiwa bayanu mujibati woodi ko waji binta giwam bo woodi yaake feere ta yiɗi giwoɗa ta yiɗi a yiwata ko woodi yaake feere bo obligation sen giwoɗa noon so a yiwaki fof dewal ma sa hatako o waddani en masala alghuslu mashru'un bil kitabi wa sunna yiwago ɗum ɗo bana julgo ɓe nagarɗam wari ha sunna annabijo ɓe ha deftere allah ceno noon julgo bo wari bannim ala giwam bo wari banniman
وقال تعالى وإن كنتم جنبا فطهروا Allah cendo ko hollata en wajibago giwam Allah cendo to lattake janaba hebi on dole be cenodo fuddon wargo ha dewal ngal ukkoton e non annabi sallallahu alaihi wasallam bowi hollata en giwam man gaji bidum annabi idha tajawaza al-khitanani al-khitan faqad wajaba al-ghusl to debbo be gorko kawti annabi giwam wajibake do mabbe yo do bo fuddon holla en giwam dun wajibo sababuji man en tammi wolugo ha darteje garade kanjum haɗo waddi titirwa manga o mujibatuhu ɗume wajibinta giwam man ɓawo en paamin giwam garɗum ha deftere Allah cari ɗo garɗum ha sunna annabijo sallllahu alayhi wa sallam e kuuje ɗe garata lattina giwam man ɗo wajibi sey giwoɗa en tammi fissugo ɗum darteje garade Allah cari ɗo foɗo en wa sallallahu wa sallam ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajmain سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته